bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminama on jurama on mbiyama bisimilla moɗon e radio mon. hande bandiraɓe min jiiɗi tan ko addande on yewtere tokosere gam siftinde on hono ko président François Mitterrand waɗi ɗo hande ko François Hollande jafo ɗon ewa Mitterrand e Hollande fo so tawi en kaali koye parti goto ɓe jiiya te kadi ɓe ceerani no feewi e banggue eɓɓo on jii hande ko oɗo gorko waɗi ɗo ko aduna o foof ene ngaaɓi hunduko mum yidde wiide mo yo démission walla yo wood worɓe ngara foɗodira e makko lefol kono noon hande o holli fayida mawɗo caggal nde o ari o waɗi bilan makko o haali ko o waɗi ko feewi o haali ko o waɗi ko feewani o haali ko weltinimo o haali ko mettinimo hay goto o waynaki hay goto o haaldani journaliste tinani conseil makko tintani hay goto en kadi ɗaminaki ko haali ko mawo haal ɗum hande o darimo yeeso aduna foof e yeeso ɓiɓɓe France foof o hollinimo o holliɓe ko leydi ndi ɓuranimo foof saabu o anniyaki kanko so Allah jaaɓi foɗodirede haylifol gotol ko heeɓi ko tan yonimo o heeɓi duuɓi makko jeeɗiɗi o waɗi ko hen ko o wawno o yii hewɓe reerɗunoɓe e laamu ɓe jiiɗi heddade e laamu ɓeɗo so tawi koto banggue Afrique ko hen coup d'état ji gaari hen jomumen mbara hen leyɗele mumen cumi so tawi ɗo hene ko banggue Europe en ji manifestation ngaji baɗeteɗi ewa ñiŋoje kewɗe pawdirɗe kono hande o holli ko gorko o holli ko leydi makko ɓuranimo hunde foof hande bandira fof ceedima ala fof ne kadi joguino ɗum e haqqille mum ala fof joguinoɗo miijo mawar ko waɗi hande ko wiide mo foɗodiral hitande arore nde kanko o yaafimo o jogorani foɗodirede ɗum ɗon noon ko hunde mawde saabu so tawi en ƴeewi ndiɗo leydi mbiyetedi France ene gandi ko nande président Sarkozy en ko yinnaɓe no feewi nde woni e laamu makko o waɗi ko o weela nde o gayni o liɓa kono sikkano ko so tawi o liɓama tan koma o yaaru noon kono o ruttitiri seesa ha o yiiɗi foɗodirede gam wontude mawɗo leydi hitande arore kono France fof holli natti yiddemo ala ɗo wawi rewde haaɓe ƴeftamo ɓe pooɗi ndiri kanko ɓe wonduno foof Fillon daɗimo ɗum noon woni o yaltirde ko damel tokosel saabu o yaltiri koye gacce sikkano noon ko kadi oɗo François Mitterrand on wi jafoɗon ko mbiyan François Mitterrand on ko on ɓurmi andude e zamanu jawtuɗi François Hollande kanko e hoore makko sikkano ko kankone mawo reerɗu e heddade o jooɗo ɗon ha parti makko biyeteɗo PSO haɓa woppodira ha waɗa taƴe holli noon kono firta parti o walla kono firta leydi ndi walla ko ene hoynamo janggo e jamma fof ɗum ronka hebde o andi ɗum ɗon hankkandi ne koko faandiɗo makko ɗo o felliti e hoore makko yaafade ɗaldude yimɓeɓe ko heddi ko goto fof ƴeewa holno jogori wawde yiirude ngol ɗon konngol ngol werli ma radio ji kaal ma haaloɓe mbittu ma yimɓe kamto ma wori mbi o fotani wadde noon ɓe mbi no waɗi ni yooɗi saabu taw o fuɗɗima añede e hutede e ñawoje kewɗe waɗe nder leydi he kono kadi taw leydi makko ndi natti yiddemo ewa kadi o andi kadi o natti yiɗede o jaaɓi kadi o natti yiɗede ɗum noon o foɗodirta e yimɓe wiɓe natti yiddemo ɗum ɗon noon waɗi o dartini o wi hande o yaafimo o jogorani foɗodirede ɗum ɗon noon leyɗele Afrique ɗe ene poti tintinede ɗum ɗon ene poti yiide ɗum en jiito Gbagbo en to eɗen ganduno ko arno e to ene gandi a hande Mauritanie ko min teyi min jeeyi eɗen gandi Gambie ko hono ɗum ɗon woni ɗon Togo en Zaïre en ha hande en gandi ɓeɗen président ji gonɗon ɗi hay goto ma wakkilaki woppude saabu leydi natti yidde ɗum te kadi waɗanani leydi ndi ko yiiɗi ɗum ɗo no ɓe keewi ɗum ɗo ko tindol mangol ko darol mangol wonande Afrique no foti timtinade ɗo foti
timtinade so tawi neɗɗo rokkamo teddugal rondimo teddugal ngal nawi ha wodi ɗo yettini ma wooda yiiɓe teddugal ngal no feewi ma wooda yiiɓe teddugal ngal jomum yettinirani no moƴƴi ɗum noon yo woppu gila e law gila ni carte jandinani ɗum jogade pellital bangal no Hollande waɗiri ni ɓe sikki ko hunde fonde yeɓere hunde fodde jangguinede hunde fonde haalanede ɓiɓɓe men enenne kadi poɗɗen janggude hen e timtinade hen hay sara dango en ƴeewi pellol men mbatte kon ɗo association ngaji kala mbaɗa président fedde so tawi tan ittama goɗɗo lomtinama ko caɗele en jii hono ɗeɗo guiɗi no keewi en jii parti ji nan ɗo ewa taw parti o en waɗi parti on waɗi groupe aji kono soɓe kawri hay goto noon ɓe jaɓata hedde caggal alay saago noon aduna wooda ardiɓe wooda hedɓe caggal min e dow innam e dow inde radio Cocorico international en mbiya Hollande waɗi ko foti wadde eɗen mbiyamo yo Allah rokkumo cellal o wawa jokkude golle makko o waɗi ko fonno wadde eɗen mbiyamo bravo Cocorico international weltanimo François Hollande